الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب النذر لا يصح إلا من بالغ عاقل ولو كافرا. والصحيح منه خمسة أقسام. الأول المطلق، مثل أن يقول: لله علي نذر، ولم يسم شيئا فيلزمه كفارة يمينه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seniiɗo, hannde ɗo yetteede, yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmen e yurmina mo, o gaynaniino en dambugal fii woondooje ɗen. O addi ko nandi kadi e woondooje ɗen, ɗum ko fodugol. Tukulor ɓe wi'ata takke. An-nadhru, baabu nadhri, dambugal fii takke. Woni fodugol Allah, inna lillahi alayya fi'lu kadha, lillahi alayya kadha. Mi fodii Allah waɗugol huunde kaari. Mi fawi hoore an waɗangol Allah huunde kaari. Kañum e woondoore fayda huunde ko serti alaa. Ko woni nadru, ɓe wi huwa ilzamul insani nafsahu ma lam yakun laziman alayhi aslan. Ka haala Arab, ko wiyetee fodoore, ko neɗɗo fawgol hoore mum, ani ko neɗɗo fawgol hoore mum huunde nde tawata nde fawanooki mo hari. Telen ka sharia, ɓe wa ilzamu mukallafin mukhtarin lillahi shay'an ghayru muhalin. Ko neɗɗo hellifaaɗo, jon haqqil, suɓaniiɗo hoore mum, hara naa doolaaɗo, fawgol hoore muɗum huunde fii Allah, hara nden huunde ɗon ko waawnde wonde, wonaa nde gasataa wonde few. Neɗɗo fawgol hoore mum huunde, no ari nooneeji nayi. Yaminun mujarradatun, wa nadhrun mujarradun, wa yaminun muakkadatun bi nadhrin, wa nadhrun muakkadun bi yamini. Imma on tigi woonda, wallahi mi waɗay huunde kaari. Maa ɗum o foda tun, mi fodi Allah mi waɗay huunde kaari. Mo waawi hiɓɓindirgol ɗi kanji ɗiɗi. Fii ɓeydugol tentingol, imma o fuɗɗora woondoore nden, o watta ɗon fodoore nden. Wallahi, mi fodii Allah, mi waɗay huunde kaari. O woondu, o tentiniri woondoore nden fodoore. Mi fodii Allah, mi waɗay huunde kaari. Wallahi. Ɗii ɗoo fow, haray fawike on tigi waɗugol. Ɓay wonaa o doolaaɗo. Si tawii no on tigi o doola, o wowlinaa ɗum, o wowli, ɗum haray fawaaki on tigi. Sabu Nulaaɗo maaki kon, "Inna Allaha tajawaza an ummati al-khata'a wa nisyana wa mastukrihu alayhi." Si tawii on tigi ko paykun, maa ko o feetuɗo, ɗon non kadi fawaaki on tigi. Sabu Nulaaɗo ko maaki kon, "Rufi al-qalamu an thalathatin, ani naimi hatta yastayqiza, wa ani sabiyyi hatta yablugha, aw yahtalima, wa anil majnuni hatta yafiqa aw ya'qila. Ɗo noon, ɗum ɗo ko konngol wowlirte, wona golle, ko konngol. Sina hara ko mbobojo. Mbobojo so eɓɓi fodoore, faamike, hara eɓɓande nden, nden no lonti konngol ngol. Kono sina ko neɗɗo marɗo wowlowo, si o wowli. Ɗum ɗo, ngal ɗo dambugal o addani on hannde, ko neɗɗo fawgol hoore muɗum, ko fawanooki mo law. Fawira ɗum fodugol Allahu subhanahu wa ta'ala. O wi, "Wala yasihu," nde fodoore ɗo sellata, "illa min balighin aqilin," sina hara ko hellifaaɗo marɗo haqqil. Walaw kafiran, hay sino on non ko keefeero. O addi law on, tawde yeddondiral men muɗum, woɓɓe no inni keefeero. Ko o fodata, o waɗɗaaki mo. Taban no waɗi fense fense. Si keefeero fodi hoore muɗum waɗugol dewal ngal tawata gasata sina annuye, ngal sellata sina annuye, wano juulugol, wano hoorugol, wano hajjugol, wano lootagol longa, wano salligagol, ɗum no fawaaki mo. O waawata, hay so o waɗi, ƴettataake. Amma so o fodi hoore makko ko tawata naa be annuye tun, wano okkitirgol jawdi mum. Ɗo no nanngay mo, aray fawike mo yo waɗu. Si o fodi kadi ko tawata ko be annuye, ko dewal, si fewndo ka woni keefeero ɗon, o nanngitirta. Kono si o julɗoyi, o nanngitirte. Sabu Omar radiyallahu ta'ala anhu, o wiino Nelaaɗo, "Nadartu fil jahiliyati an atakifa laylatan." Faqala lahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Awfi bi nadrika." Umar o wi Nelaaɗo, fewndo ko jahiliya, ado mi naatugol Islam, ado Islam argol, mi foduno Allah wonde mi ufinoyto jemma gooto. Ufinagol, argol daako ka juulirde, no anndirɗen noon, sabu rewgol Allah tun. Ɗano maaki, ɗum ɗo ko ɓaawo naati kal Islam, ɓaawo Islam on ari, ɗano maaki, hunnu fodoore ma nde. Kono ko ɓaawo naati kal Islam, sina ɗum, keefeero ko wiyata, ufinoto, yaha ka juulirde jooɗo, ɗum na hay huunde, fira hay fusi. O heɓata ɗon kadi hay fusi ɓuran. Kono noon so o wi jooni, mi fodiima, mi wallete heɓa kaydi. Fodiima, mi jonnete biye. Mi fodiima, mi waɗante huunde kaari. Haray woɓɓe goo e karamokooɓe goo no yaari wonde haray waɗɗike mo, fawike mo. Woɓɓe ni noon, kanko taw ko fawi mo ko naatugol kal Islam. O inni, "Wassahihu minhu khamsatu aqsamin." Ko selli kon e nde fodoore ɗo, ko pecce joyi. Al awwal, feccere aranere nden, al mutlaqu, ko fodoore werlitaande. Ko honno woni fodoore werlitaande? O inni, "Mithlu an yaqula," misal wano jooni o wi'a, "Lillahi alayya nadhrun." Mi fawi hoore am fii Allah fodoore. O lala fus. O wi'a Allah waɗanay Allah goɗɗum. O wi'a Allah waɗanay kaarijo fii Allah goɗɗum. O wi tun, "Mi fawi hoore am fii Allah fodoore. Mi fodi Allah." Honɗum foduɗa Allah? O wowlaali hay huunde. "Walam yusammi shay'an," o wowlaali, o tuggaali hay huunde, o wi'aali ko ɗum ɗo o fodi Allah. Haray o ɗo ko honno fawi mo? O wi, "Fa yalzamuhu kaffaratu yamini," haray no waɗɗi mo yo waɗu kaffara wondoore. Jangi fi kaffara wondoore. Ko wondoore waɗante kaffara, ko mo wondi waɗay huunde ronkinde waɗude, ma wondi waɗataande waɗiinde, ko fawi on ɗon kon, o ɗo kadi wi ɗo fodi Allah, wowlaali ko fodi Allah kon, ɓay wowlaali ko fodi Allah, o waɗa honɗum, o hunna honɗum, alaa ko hunna. Dan kan kadi waɗu kaffara wondoore. Sabu Naaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Kaffaratu nadrin, kaffaratu yamini." O wi kaffara fodoore, ko kaffara wondoore. Ɗum ɗo woni aranun ɗum. An-nadrul mutlaq. Athani, Fodoore ɗimmere nden, nadru al-lajaji wal ghadabi. Ko fodoore e hoore sonko, e hoore mone seytaane. Ko mi wiyata ɗum, ko mi wiyata watta ɗum, awa mi fodi Allah mi waɗay. No wawi wondore, ko mi wiyata ɗum, wallahi a mi waɗay ɗum. Wiɗa waɗa hunde kadi, wallahi si a waɗi ɗum, wallahi a watta ɗum. Ko non fodore nde. A yahay, fodi Allah e ngal ɗo on a yahata. Fodi Allah e ngal ɗo on a waɗay hunde kaari. Ɗum nadru al-lajaji wal ghadabi, wa huwa ta'liqu nadrihi bi shartin yaqsidu al-man'a minhu aw al-hamla alayhi. Ɗum ɗo ko wiyete nadru al-lajaji wal ghadabi, ko fodore nde on tigi yowata fodore mum nden e charte. Agga e charte on tawa ko honno o faandi on charte. O faandi ko haɗugol. Imma haɗugol hoore makko waɗugol huunde nden, ma haɗugol goɗɗo go waɗugol nden huunde. Awil hamlu alayhi, ma rondagol hoore mum yo waɗu huunde nden, duñugol hoore mum fii waɗu huunde nden, ma duñugol goɗɗo fii waɗu huunde nden. No wiɗen non, mi fodi Allah, mi waɗay huunde kaari. Ko mi watta awas, si huunde kaari no waɗa, mi fodi Allah haray mi waɗay min kadi huunde kaari. Awi tasdiqa, ma hara ko gomɗingol, goongingol. Ko yeddondira, e yeddondira haa o gayna, fii yo huunde kaari waɗi, he, ɗum ko goonga mon. Si tawi ɗum waɗaali, aray mi fawi, aray mi fodi Allah mi hooray balɗe ɗiɗi. Si ɗum waɗaali, mi hooray balɗe ɗiɗi. Fiya min, he, awa ɗum na saba kala ɗum waɗi koy. Awi takdib, ma fennugol. Huunde kaari waɗaali. Huunde kaari waɗaali de. Min mi wi'aali huunde kaari, ma kaari wi'aali huunde kaari. Si tawi mi wi'i ɗum haray, mi waɗay huunde kaari. Fodi Allah mi waɗay huunde kaari. Ɗum ɗo woni nadru al-lajaj, ko imma hara o yowu fodore nden hoore charte fii haɗitagol ma haɗugol goɗɗo, ma fii fawgol hoore mum waɗugol, ma fawgol goɗɗo go waɗugol, ma fii yo yimɓe ɓen goongin mo, ma fennugol huunde. Fa yukhayyaru bayna fi'lihi wa bayna kaffarati yamini. Nde fodore ɗo haray on tigi no suɓina hakkunde waɗugol ko ko o fodi ɗon, ma salo waɗude, continue so yani e wondore makko nden, yani o lundike fodore makko nden, wa bayna kaffarati yamini, o waɗa kaffara wondore nden, kaffara wondore. Joni so wi ɗum, si hunde kaari no waɗa, si hunde kaari waɗi, min kadi mi waɗay hunde kaari. Si ɗa waɗa hunde, si miɗo waɗa hunde kaari, haray yo taw hunde kaari no fawimi. O waɗa non ɗum. Ɗon haray kaffara fawaki mo. So ronki ɗum waɗude, haray kaffara fawike mo. Kaffara wondo. Haray no wawa so wondi o waɗa e hunde o ronki nde waɗude. Ɗon non mo suɓina. Wano woni no jon si goɗɗo inni, wallahi, o dolokke ɗo ɓornatako mo. Mo suɓina, hakkunde ɓornagol dolokke on waɗa kaffara. O ɓorno dolokke on, o yana e wondore makko na waɗa kaffara. Ma o ronka mo ɓornade, ara kaffara fawaki mo. En jantinoke ton wonde wondore nden, no ara hara kon tigi wondi kon, be o yana. So wondi o watta ko farlimo. Na yo wi joni ɓay o wondi yo accu ɗon ko farlimo ko. Ko be o waɗa ko farlimo ko. Ɗon ko be o yana, o waɗa kaffara. So wondi o waɗay ko harmi waɗugol. Hein? O wondi o waɗay ko harmi waɗugol. Ɗon kadi na yo waɗu. Ɗon kadi ko yo accu waɗugol ngol, o yana e wondore ne waɗa kaffara. Si tawi noon koko dagi, ma so wi o wondi joni o waɗay, o waɗɗimo waɗugol, ɗo no waɗɗimo hunnugol, no harmi makko yanugol. So wondi o waɗata ko harmi waɗugol, ɗo kadi no waɗɗi mo hunnugol wondore nden, no harmi makko hunnugol. Si tawi noon koko dagi, ko dagi waɗugol, si mo faala o waɗa ma si wanyo acca ɗon. Ani o wondi joni o ittata kooƴe. Ittugol kooƴe koko dagi. No faala waɗa ma ne acca ɗon. So wondi o ittata kooƴe, so faala o hunna fodore makko nden, o ronka ittugol kooƴe, kafara fawaki. Ma o itta kooƴe, o yana e wondore makko nden, hara kafara no fawi mo. Nadhur on ko gootum, nafsu shay. O wi, "Athalithu," tammun ɗum, nadhrul mubahi, ko fodugol fii ko dagi. Fodugol, waɗugol hunde dagi nde waɗugol. E wi ko dagi waɗugol kon, ko si a faala waɗa. Sa waɗi, a mara baraji, si a waɗali, a mara bakkatu. Mo wondi, e mo fodi ɗum, iɗen wona ittugol kooƴe, ɓornagol concol, e ƴettugol, dogingol oto mum on yaha nokku kaari arta. Ko piiji dagi ɗi, sa waɗi, a mara baraji, sa acci, a mara bakkatu. Mo fodi non waɗay ɗum. O addi misal ngal, o wi, "Ka lubsi thawbihi," wano ɓornagol concol makko, inna, "Mi fodi Allah hande. Hande ka darsu, ko o kaftane ɗo mi ɓornoto." Wa rukubi dabbatihi, ma waɗɗagol daabe makko on, o inna, "Mi fodi Allah hande ko motoru ndu mi yarata golle." O wi, "Fa hukmuhu," ñaawore ɗum ɗo, kathani, no wawi on ɗimmuɗuɗa, no wawi nadhru lajaj. Si o faala, o hunna ko o fodi kon, kafara fawaki mo. Si mo faala, o terto hara o hunnaali, o waɗa kafara wondore. Nde wonno ko o fodi, hara na fodore nun, in mo accana suɓagol. Ko si, so o faala, o seppa, o yaha. So o faala, o ƴetta moto makko on, o yaha. Ka, fi o ƴetti moto makko on, o yehi ka golle, o artiri e moto makko on, o heɓita ɗum baraji. Fi o acci mo ɗon, o seppi, o yehi, o heɓita ɗum bakkatu. Ka, idan si o waɗi fodore hoore ɗon, are mo suɓina. Ko woni tun, ko o fodi o waɗay kon ɗon, si o waɗaali, haray kafara no fawi mo. O wi, "Wa in nadhara makruhan," si o fodi non ko aña waɗegol, min talaqin, wano cergal, aw ghayrihi, ma ko wona cergal, ko aña joni wano, suutugol juma tun hoora, ma suutugol jemma juma tun naafa, ma suutugol asewe tun hoora, ma hoorugol ayyamu tashrik, ɗum ko ñande 11 e 12 e 13 donki. Ɗen ɗon no aña hooregol. Mo fodi hoorugol ɗen, ma fodi cergal, o inna, "Mi fodi Allah," o wiya, non tan mi bako yande, on tigi wiya o fodi Allah, wonde o accitay ɓeyngu makko. Foyi, o fodi Allah, janngo o accitay hajjaajo makko. Ɗum ɗon no aña cergal, aslan cergal no aña e alhaaliji go'o, no harma e alhaaliji go'o, no dago e alhaaliji go'o, no waɗɗo e alhaaliji go'o. Ɗum ɗon, janngino ɗum no sina mi faayo e nde ɗo deftere ma e deftere wonde go'o ka Kitabu Nikah. Almuhim, so tawi koye alhaali tawata no aña accitugol ɓeyngu mum, on tigi foddi ɗon o accita e ɓeyngu makko, ɗum ɗo haray ko honɗum fawi on tigi e ɗiɗo? O wi, "Ustuhibba," yiɗama haray at-takfiru, waɗugol kaffara on, wala yaf'aluhu, wota o waɗu ɗum. Ɗum ɗo on tigi o fodi wonde janngo o accitay ɓeyngu makko. O inna jooni, kanko e ɓeyngu makko ɓe feppa, jooni noon ko janngo woni ñaawoore nden. Esiraaɓe makko en, ɓe aray, ɓe joɗɗina ñaawoore, o inna, "Hey, bari, fodi Allah janngo, so min jooɗi ka ñaawoore ɗo, mi accitoya mo goy. Kono mi hawja, haa ɓe ara, ɓe ara ɓe tawa mi ɗo, tawa ila ɗo salla jem. Janngo, mi fodi Allah, ɓe hettay ɓiɗɗo maɓɓe on." Aroyama, honɗum ɓuri moƴƴude ɗo, ko yo hunnu ɗum, ɓe ara tun en, "Hey, mi jonniti on nani." So waɗi ɗum, ara e hunde, ara e kaffara fawaaki mo. So aroyi, ɓe aroyi, ɓe yewti e moƴƴintino en ni, non, non, jooni min haray na fi accutugol mo gol na ɗum fewndi, min haray koye men moƴƴintin, kono yo accu o jikku makko ɗo. O accitaali ko o foduno, ko accitay ko o accitaali en. Gore makko en, en mbari. I kono feƴƴirno. A, ɓe ari ɗo men moƴƴinti. A wi'ano accitay mo. Fodi Allah accitay mo. Mi taw si mi accitay mo ɗo, anndaa nde mi heɓata goɗɗo. A, den ta accitay ko tami sabu ko yaaɓi. Aw kon, awa no fawi ma kaffara wondoore nani. Gasi, sinda ɗum ɗon. Yo waɗ ɗum. Ko non hoorugol ɗee ɗo balɗe añaaɗe hoorugol e mum no wiiruɗen non. Suutugol juma on tun hoora, mo fodi ɗum inna mi fodi Allah, nde jumaare aroore ɗo mi hooray nde. Kono ɓuri moƴƴude ko yo hooru, hara o yanaali sakko waɗa kaffara, kaa ko yo accu ɗum waɗa kaffara on, ko yo accu ɗum waɗu kaffara on, ko ɗum ɗon ɓuri, woni ko yiɗaa ko. Wano jooni o inna, mi fodi Allah, kiikiiɗe mi piyay kum pay kum an. Tawa noon kum bonnaa ko tiiɗi. Kono o fodi Allah o piyay kum. Ɗon no aña piigol goɗɗo ni nalani tum. Hay si ko ɓiɗɗo on tigi. Hono ɓuri moƴƴude ɗon? Wi ko ɓuri moƴƴude ko yo on tigi accu ɗon waɗugol ɗum ɗon. O waɗay noon kaffara wa wonduɗo waɗay ronki waɗde. Rabi'u, noone nayaɓo on, nadhrul ma'siyati, ko fodugol goopi, fodugol yeddugol Allah. Ka shurbi khamrin, wa sawmi yawmil haydi, wan nahri, tama wal fitr. Fala yajuzu al wafa'u bihi wa yukaffiru. Fodugol yeddugol Allah. Wano jooni yette sojo inna o ƴettani Allah aadi, kiikiiɗe, o yare biiniije tati henke. Ɗum ɗon, o fodi ɗum ɗon Allah. Ta hunnude, no harmi makko hunnugol. Ma ɗum sonnaajo himo fiili. O inna jooni janngo, ma andi fiilaare makko ɗum ari, kono o foti Allah janngo hoorugol. Ka o fiili ɗon. Sonnaajo hoorugol, himo wonde ƴiiƴam fiilayeeru, no harmi makko. Ko ɗum waɗi fiilayeeru ndun ka ari wo e nder ñallal ngal ko yo taƴu. Hay si lutti ɗon e futuro jooni minti 20, ɗon e futuro heewde. Ƴiiƴam nan ariimo ɗon. O hoorino haa lutti ɗon e futuro minti 20 pet. Ƴiiƴam nan ariimo. Tawi noon o ɗon ɗo mi timmin ɗo tun, mi timmin hoorugol ngol. Laa no harmi e makko ka o timmina hoorugol ngol ɗon. Obligatoire ko yo taƴu. O wi, "Wan nahari", e ñalorma boraye, ñande julde. Ñande julde no harmi hoorugol ñande julde. Ñande julde suumaye, e ñande julde donki, hoorugol ɗen ɗon balɗe ɗiɗi no harmi. Law sallallahu alaihi wasallam no haɗi. No tentini haɗugol. Si goɗɗo no fodi inni, "Awa, mi hooray ñande julde." Wona yo hunnu few, o wi, "Fala yajuusul wafa'u bihi", daganaaki mo ka o hunna ɗum ɗon, wa yukaffiru, o waɗa e kaffara nden wondore ɗon. Ɗo e madhab Imam Ahmadu on, no jogii riwayaaji ɗiɗi ɗo. Wonde oɗo riwaya, wonde on haray nden fodore ɗon nde fiɓike. Ko honɗum firtata nde? Ko kaffara on. Ngol ɗo konngol no filla e Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, e Imran ibn Husayn, e Samrat ibn Jundub. Manti kon ɓeɗo sahabaɓe nayo, ko ɗum ɗo ɓe wi kamɓe. Jumhur en yaari wonde ɗum ɗo kaffara ala, fiɓaaki aslan. Ko ɗum madhab Abi Hanifa e Malik e Shafi'i. Ahmad fi riwaya. Si wona faawi ka Insaf, deftere maɓɓe to Al Insaf lil Mardawi, Al Insaf fi Ma'rifatil Arraji min Al Khilaf lil Mardawi, imo janti e defte maɓɓe buy, yaaduɓe on riwaya, sembinde on riwaya, mo jumhur yaare muɗum wonde mo fodi yeddugol Allah, wona yo yeddu Allah, kadi fuu nde fawaaki mo, hunde jokkaamo. E wi ko noon konngol jumhur ngol. Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, kamɓe ko ɗon ɓe yari. Ahmad fi riwaya. Wonde o, si yette sojo o wi o ƴettani Allah aadi wonde o yaro e biniije tati henke kiikiiɗe. Taw yarde. Tayib, jooni noon o yaraali, o fodino Allah o yaray. Ko ɗum fawi mo jokki mo, hay fus. Kono konngol o riwaya ɗo wiiɗo no fawi mo kaffara wondoore, mo jogii ɗo, konngol ngol no jogii ɗo. Ɓay sahaabaaɓe nayo, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, Al Imran ibn Husayni, Samrat ibn Jundub, ɓee ɗo miɗo maanditiiɓe. Ɓee ɗo ko no wii no waɗɗi mo kaffara. Mi yeggitii ngol a konngol to, si tawii no woodi sahaabaaɓe goo wonɓe. Akiiti hara no woodi sahaabaaɓe wonɓe, kono mi yeggitii innde maɓɓe. Yani, waɗugol kaffara ngol, ko ɗum ɗon ɓuri ɓattaade, nanndude e ɓuri sellude kon. Sabu ndaarugol hunnugol o hadi kan maaki, kaffaratu nadrin, kaffaratu yamin. Oɗo ko am, o inaari tawa ko on tigi foti kon, ko ɗoftaare ma ko foti kon ko yeddugol. Kono kan, bil ijma no fottana na yo waɗu. Mo foti Allah o yedda e Allah, satti wo taw waɗu. Kala ko tawata ko bakkaatu. O foti, tawata so waɗi kon ko foti ɗon, o foti ɗon bakkaatu tawete. Ma o foti o waɗata, tawala no waɗɗino mo waɗugol ɗum ɗon. Ɗo na yo waɗu, na yo hunnu fodoore nden. Mo foti taƴugol enɗan, wallahi, ma hay so wondaali. O inni mi foti Allah, min e kaari, lannidi men. Tawa noon ko baaba gooto makko, ma ko nene gooto baaba gooto makko, ma ko bappa makko, ma ko kaaw makko, enɗan makko. Foda Allah taƴugol enɗan la. Na yo hunnu ɗum ɗon few. Ɗum ɗo woni nayaɓum ɗum. Alhamisu, jowaɓum ɗum. Nadru at-tabarruri. Ko fodoore ɗiggugol, fodoore ɗoftaare. Ani aw, nadru ibadati. Fodugol Allah, waggol dewal. Mutlaqan aw muallaqan. No waawi hara ko werlita ɗum tun. Mi fodi Allah, mi hooray alkamisa aroowo ɗo. Ñentingol Nelaaɗo, sunna on. Mi fodi Allah, mi okkay o miskiino ɗo huunde kaari. Fodi Allah, mi darnay juulirde. Fodi Allah, mi darnanay Ustaad Amaduri markaz, masala. Ɗum ɗo ko nadru tabarrurin mutlaq. Amma nadru muallaq, no wawi yamin muallaq. Yamin muallaqa. Wiigol si o ɓiɗɗo a nawno ɗo, si o ndikki, mi yi o no ndikki, no yahana hoore muɗum. Mi darnay Allah juulirde. Si o ɓiɗɗo am o fokkiti Nicaragua, so naatoyi Amérique, mi hooray balɗe 10. Ɗum ko nadru muallaq. Si huunde kaari waɗi, mi fodi Allah, min kadi mi waɗanay mo huunde kaari. O nadru ɗon, ko honɗum kanko kadi, fawi waɗɗo on? O wi ka fi'li salati wa siyami wal hajji wa nahwihi. Waɗugol ɗe dewe ɗo, fodugol Allah, juulugol, ma hoorugol, ma hajjugol. Taban ɗum ɗo hara ko naafu, ko naafeeji mum ɗin. Amma wiigol mi fodi Allah hannde mi juulay fana. Hein? Ma mi fodi Allah, ndu suumayro aron ɗo mi hooray ndu. Ma mo hajjaali haa hannde, ena mi fodi Allah. Ñande mi moyen hajjugol wo mi hajjoye. Ɗum ko ɗum, ɗum ko fodoore non. Aslan no waɗɗi ma. Ani fodugol Allah waɗay ko waɗɗi ɗum waɗugol. Woɓɓe win ɗum ko sama kala. Ko tahsilul hasil, ko waɗugol huunde waɗunde haa gasi. Wiigol waɗay huunde nde waɗiino, nde gasiino few. Juulugol fana on no waɗɗi ma. Gila law. Yo no, ya wiide kadi a waɗɗini ɗum hoore ma. Woɓɓe ni he ɗon kadi ko fodoore goy. Yani ko ziyadatu al ijabi alal wujubi. Ko ɓeydugol waɗɗingol ko waɗɗino. ɗum waɗi, ɓe wi ɗon si aroyi nganto hon o ronkoyi hoorude suumaye on ma o ronkoyi juulude on wagutu ɗon tawi mo ɗaani, ɓe wi no waɗɗi mo kaffara. Taban ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Ko ka naafe wonde nge wiide ɗo, naafe ɗen waɗɗanooki on tigi. Kono on tigi na jooni mi fodi Allah, o jemma arowo ɗo, mi juulay darɗe jeego. Ɗon ko nadru mutlak. So aggiɗe ngoore charte, si kumpay ko an heɓi examen, kumpay ko an waɗi hunde kaari, o nawnuɗan ɗo so ndikki, mi waɗay ngal dewal ɗo. O wi ka qawlihi, wano konngol makko, ka aggugol ɗum e hoore charte, "In shafa Allahu maridi", si Allahu ndikkinani la nawndo an on, "aw salima mali al-ghaibu", ma ndi jawdi andi alaa ɗo Allah waɗi ndi hisindi, hewti e jam, conteneur on hewti e jam, hunde waɗaali mo. "Falillahi alayya kada", no woodani Allah e hoore an ɗum ɗo. Mi fawi hoore an waɗangol Allah ɗum ɗo. Ɗum woni an-nadrul mu'allaq. O wi, "Fa wujida shartu", on charte ɗon non heɓike. Conteneur on hewti, hay hunde waɗaali mo. O udditi, o tawi no sarsira non, ko non woniri. Ma pay kun, nawnuɗo makko o ndikki, "lazima ul wafa'u bihi", haray waɗɗike mo hunnugol ɗum ɗo. Ko foduno ɗon kon dey. Woɓɓe non ɗum waɗa haa gayna yejjita. Si o ɓiɗɗo an naatoyi Amérique, mi hooray balɗe 20. Ɓiɗɗo on naatoya, on tigi jokka haaju mum. E a fodan ɗum, e fayda gastrite an no memmini, ɗum ɗo no memmini. Haray waɗɗike mo hunnugol de. O wi, "Illa idha nadhara as-sadaqata bi malihi kullihi." Sina hara o fodu okkitirgo jawdi makko ndin fow. "Aw bi musamman minhu yazidu ala thuluthil kulli." Ma o foda okkitirgol o happa, o inna e nder jawdi makko ndin ɗum ɗo, tawa non konko o wi ɗon kon o okkitiray no ɓuri tataɓal jawdi makko ndin. O inna mi fodi Allah mi okkitiray ɗo 40 millions. Tawa non jawdi makko ndin fof ko 90 millions. 90 millions, tataɓal mum ngal ko 30 millions. Joni ko ko ɓeydoyiɗa, o 10 millions ɓeydiɗo, yarli no waɗɗimo, haray yo okkitiri on non kadi. No anda kan 30 millions on, ɗum ɗon kan waɗɗike mo okkitirgol. Fodi Allah o inni mi okkitiray 40 millions. O toɗɗi ɗum ɗo haa o gayni. Calcule ya noon tawi 40 millions on no ɓuri tataɓal jawdi makko ni. Haa tataɓal ngal ɗum ɗon yo okkitir, ɗum ɗon waɗɗike mo yo okkitir. Kon ko ɓeydi ɗon, est-ce que ɗum ɗon kadi no waɗɗi mo okkitirgol ka waɗɗaaki mo? Karmo ko ɓe no yeddondiri. Kanko ɗo o addi wonde kon ko ɓeydoyi ɗon waɗɗaaki mo okkitirgol. Nde wonno Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam ma kanno, Abu Lubaba, sikki doy ko Abu Lubaba. O wino o fodi Allah o hokkitira jawdi makko ndin fuu. Laaɗo ma kan mo yakfika an dhalika thuluthu. No yone ɗum ɗon hokkitir tataɓal ngal, tataɓal jawdi ndin. E goɗɗo goo kadi, fayin sahaabaajo goɗɗo goo, o wino kan kadi hokkitiray feccere jawdi makko ndin, Laaɗo maaki no yone ya hokkitir tataɓal. Ɗum ɗo, si o hokkitiri tataɓal ngal, haray o hisi, ko ko ɓeydi ɗon, imo yaafa. Yarli non o waɗay kaffaara, no wondor waɗirante kaffaara non, ko ɗon haala kan ari. Ɓeyni yo waɗu kaffaara, haray lanni, o ɓeyni non o waɗɗaaki mo. So o waɗi ɗum tataɓal ngal, haray lanni. So goɗɗo wi mi fodi Allah mi hokkitira jawdi an ndi fof mayri. Waɗɗaaki mo okkitirgo jawdi ndin fof. Yo feccu ndu pecce tati, feccu ngo okkitira. O wi, "Fa innahu yujzihi qadru thuluthi." O haray no yona mo e ɗiɗo alhaaliji ɗiɗi non, embere tataɓal. Wiɗen. O wi o okkitira jawdi makko ndin fof, o fodi Allah ɗum. Yonay mo yo okkiti tataɓal jawdi makko ndin. O toɗɗike e jawdi makko no, o wi, "Ɗum ɗo mi okkitiray, Ndaarama noon tawama ɗum ɗon no ɓuri tataɓal jawdi ndin, yo ittu beru tataɓal jawdi ndin, konko ɓeydi ɗon, o yaafama. Wa fima adahuma yalzamuhu al-musamma. Ko wona ɗiɗo ɗiɗi, hondi ɗiɗi, ka wiigol okkitiri jawdi mum ndin fof, ma toɗɗagol inna okkitira e ɗum ɗo, tawa no ɓeydi e hoore tataɓal ngal, si o fodi harana ɗum ɗon, haray no waɗɗimo hunnugol fodore nden. Wano joni o inna, mi okkitiray 20 millions e jawdi an ndin. Ndaaro e taw jawdi makko ni no jogi, no yoni 100 millions. Mo andi 20 millions on timma tataɓal ngal, ɗo no waɗɗi. Ma ber wo ko o happi, tawa na jawdi makko ndin fof, wona feƴƴa e tataɓal jawdi makko ndin, haray no waɗɗi mo yo hunnu. Wa man nadhara sawma shahrin, mo fodi Allah horugol lewru, lazimahu tatabu'u, haray waɗɗike mo jokkindirgol ndun lewru. Be o hoora lewru timmundu, hara kadi balɗe no jokkondiri. Ɓawi tun lewru, ko anda lewru kon, ko imma balɗe 29 ma balɗe 30. Jon noon mo suɓina hakkunde kontugo balɗe 30 jokkindira ɗe hoora ɗe. Ma habbo ha lewru ndu daro, inne a raaji bi darike hande. Ma sabbo ndu suumaye. Jon noon mo foduno, o toɗɗanoki ndun lewru de, ko wi ko sabbo ndu suumaye, ma ko raaji bi, ma ko juldandu, ma ko donki. O wi tun, o fodi, Allah, mi fodima, mi hoora e lewru. Si mo faala wacca ha lewru ndun, ka ndu dari ɗon, ndu wi'i go'o, o fuɗɗo ɗon nden nyande. O yaha ha ndu maaya, ndu lanna. Si ko 29 ndu lanniri, alhamdulillahi. Si ko 30 ndu lanniri, alhamdulillahi. Ko ɓurani mo, si mo faala konta e balɗe, o fuɗɗo hakkunde mayru tir, nyande 15. O konta ɗon, o hoora balɗe haa ɗe timma 30. Ɗon noon na 29. Ɗon haray ko obligatoire ko be 30. Ko ɓurani mo, kono noon be o jokkindira ɗe kadi. Wa in nadara ayyaman ma'dudatan, si o fodi nyalormaji toɗɗaaɗi, o ina o fodi Allah horugo balɗe 10, lam yalzamhu, waɗɗaaki mare jokkindirgol ɗe. O andi balɗe ɗen, sinama balɗe 10, ɗon na obligatoire ta ko fuɗɗi go'o haa 10 on harno jokkondiri. So o hoori hande, o acci janngo, o hoori faɗɗi janngo, o acci faɗɗi janngo, o fotoke balɗe tati, o hooroy kadi. O kontoy noon balɗe ɗe o hoori ɗe haa ɗe timmi 10, hana haa ɗe timmi 10. Ka balɗe, wiigol balɗe haa sabakaari tindina lugatan wala shar'an ɗe jokkondirgol. Kono sinama lewru, ko anda lewru, ko na suɓugol balɗe seeɗa e ndu to lewru, balɗe seeɗa ndu ɗa lewru, balɗe seeɗa ndu to lewru, piitinira ɗum ɗon, inna ɗum ɗon woni lewru. Ka. Ko noon haray. O wi illa bi shartin. Sina hara o fodno, o wi sharti, o inni mi fodi Allah, mi hoora e balɗe 10 jokkondirɗe. Aw niyatin ma hara o anni, o wowlaali, o inni ɗum mi fodi Allah horugo balɗe 10. Ka ɓernde makko, ko jokkindiraade. Ɗon si o fiɓi annuye wonde ko jokkindirteede, ma o waɗi sharti wonde ɗen non ko mi jokkindira e ɗo ɗe, ɗon haray sharti on nangimo ma annuye on. Kono sina ɗum, so wi tun mi fodi Allah horugo balɗe 10, o fiɓaayo ɗe jokkondire, haray yo eto tun ɗo o heɓa e nder balɗe 10. Hay si ɗen balɗe 10 ko hoora ko e nder lebbi tati. Ɗum ɗo o adduno en, addanno en fi dambugal, fi fodugol ngol. Tigi tigi on ɓurin fodugol tentini si tawi ko fodugol aggangol e hoore sharti. Wona ko yiɗa few. Almaki innama yustakhraj min al-bakhil. Ko ɗum yaltinirte e juuɗe muɗum ko neɗɗo guddo. Allah si a waɗani lan hunde kaari, min kadi mi waɗay hunde kaari, mi waɗay ngal dewal ɗo. Si tawi o ɓeyngu an ndikki nde nawnare ɗo, mi hooray balɗe 10, ma mi okkitiray, mi waɗay sadaka ɗo 1 million. Ɓeyngu an jibini bobo gorko, mi waɗay sadaka 5 million. Mo yiɗaka waɗirgol non. Ko guddo tun waɗirta non. Parce que ko woni no fay, wayi wasi ko yawitagol Allah. Si a waɗani lan, min kadi mi waɗante. Si on tigi foday, taw o aggu e on ɗum. Ade Allah no waɗani mi moƴƴere. Mi fodi Allah, mi waɗay hunde kaari. Hara na waɗugo condition. Si fodi Allah, mi waɗay hunde kaari. Ɓuri moƴƴude, yo on tigi anniyo tun o waɗa. Haro naataali fodoore. O hiɓa toon ka ɓernde, wonde o waɗay ngal dewal ɗo. Si hewti o waɗi, alhamdulillahi, no moƴƴi o hunna. Si tawi o waɗaali, o fodaano, o miijino tun, o annino tun. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami e diina kan faamu selluɗo, arsi kan kadi gollitirgol, jaɓane ko wonno e gollude ko, ngo yaafa ko wonno e faljude ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam, wa alaikum salam. Haray no woni laazim e maɓɓe ko ɓe ñaama goɗɗum, ɓe anndi ɓe taƴi, ka hay ɓe anndi ɓe ɗon ɗum taƴi, haray ɗum ɗon waawi mannaade. E ɓeɗo ko landi ko taƴirgol annuye o. Wano jooni sonnaajo on hoori haa lutti ɗon e futuro minti 15, e misal. Jooni noon himo kurkurunaade fii huntaari ndin. Tun o so'a o annda ƴiiƴam yalti e makko, pellet. Kono o tawa fayda o alaa tan ɗon yahugol ñaama. So fiɓii ɗon jooni wonde, "A, mi taƴi." Hare no yona? Hii, no yona. Ko selli kon anniyagol taƴugol hay si ñaamaali bonnay korka. Jooni, si goɗɗo no hoori ɗo, inne mo hoori, tenen ma alkamisa. Wona haa fewndo coƴƴa ñiiri ɓanne, on tigi na, ne, mi firtingol hoorugol nani. Rigara, o ndi rigara ɗo, ndi ɗo, ndi fuutataako lan. O fokkita, o ara ñaamugol tun, ɓe, a hoora, mi anino hoorugol, kono ɗo jooni mi firtinani. An kadi. Moodi, ɓe fela mo ɗon haa o ene, awa, yo aɗen wakkilo tun. Jooni yo aɗen accu ɗon ñaamugol ngol. O kontina, aray ñallal ngal boni, ka ngal bonaali. Ko ɓuri sellude ko ngal boni. Fii kala o ñaamaali, o taƴiraali korka kan ñaamugol, kono o taƴiri annuye. Idan aray sonnaajo on ɗa, si tawi hay so ñaama, ko woni sellataaka o fiɓa ɗon jooni, ɓay ɗum anike ɗo jooni, mi hooru tun, mi timmina. O timmina ɗon hoorugol, haray ɗon ko bakkaatu o mari. Wa billahi tawfiq.